Welcome to Nyamnar TV. Bienvenue dans la chaîne YouTube de Nyamnar TV. Ko non tigi musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Nyamnar TV on calminama on jettama moni kala inde mum e yettode muɗum. Hande ene tawo ɗo balɗe 29 lewru June ɗo e nder Nyamnar hitande ujunaje 2023. Hande ko julde mawde yoga hen mbiya julde layya, julde teddude nde Allah teddini saabu nelaɗo makko rasulu sallallahu alaihi wasallam. Eɗen tawe ɗo e dammugal galle jinnaɗo men gorko biyetenoɗo Alhaji Guelel Sissoko yo Allah yurmo yafomo. E tawno ko arnoyaani noon ɗum noon eɗen wondi ɗo e tanira e makko e ɓiɓɓe makko e lamdoɗen ɓe seeɗa ko hoɗum ɓe belti e faade julde nde ɗo e nder Nyamanari. Ɗum noon musidɗo men calmini men juurima meɗe lando indema yettode ma hol weltare ma kadi e fandare ko jiɗa e julde meɗen layane nde tawno ko sunna nelaɗo men rasulu sallallahu alaihi wasallam. Indema min ko Demba Sissoko. Demba Sissoko a yafoto kala dow seeɗa beele heɗotoɓe mbawa heɗade ko kalta ko haal dow seeɗa indema e yettode ma. Min ko Demba Sissoko. Demba Sissoko a salminama a weltanama. Demba Sissoko gila weeti e ñallal ngal ha to yaata ɗo hoɗum woni weltare ma e faade julde nde nde tawno kala mbiyaɗo ko julɗo julde layya joom ene hani ko welto hollira weltare mum. Mi foti weltade de ɓay ndeɗo ñalande ko ñalande teddude quoi il faut yimɓe ɓe wawa weltade. E onon suudu mon ɗu ko suudu hono? Menen ko metaya. Ko nduɗo suudu wiyete suudu metaya. Ɗum noon metaya yo Allah accu jikke ɗe enɗam ɗam yo Allah accidiren ha ɓoya juuta. Min beltima e jabol mon e Nyamnar TV. Nelaɗo Muhammadu iɗi julɓe ɓe ma ko randu ko an tan cuɓimi ɗo worɓe ɗi kewi ha ko an tan cuɓimi ɗo bebe am ko an tan cuɓimi ɗo ko jimmami ko yo jimmi bandu eyo immami ko waɗi lemi ɗanorako bebe wona ayɓe no ɗaynuma fima waran bandu bebe ko jiɗɗami waɗantama iyogirellam mimma Eyi affaire julde nde kay komi ñootata ɗo ko tampere julde nde fay mi yiiɗi kay jonti modillaji yoɗɗi komi ñotta ɗo ko fayda ɗo sal nde ɗo bomi ɗi fof no andiri men ñongo labango bomi ɗi ɗo ha e jemedali fof ko ha ɗo arata nani tampere julde nde kay ɗum ɗo mi yii kono machallah ton kay yettode Allah Ko noon tigi musidɓe tedduɓe ɗum en gandi meccal yarani ɓawo e nden noon sa jogima meccal maɗa goɗɗo yawotako ma. En yi oɗo suka gorko golle ɗe o waɗata ɗo ɗe omo ñowta ɗo bagiji moƴƴi waxiji ha e jessinaire dal ko ñotata ko no heewi dal ñongo makko no waɗi fayda. Sare nde foof ene humpiti ɗum gila e sukaɓe rewɓe ha e cemedali ha e mawɓe worɓe. Kala sifa ñongo ngo jiɗɗa sa ari to place JRR ma a heɓ ñongo ngo sa tawanimo ɗo apprenti makko o cikka ko on ɓuuri wawde. Nden noon en gandi ɗum ɗo ko yettore Allah mawde. Ɗum noon musidɗo min beltima kadi e garal amen ɗo e namnadema hande Bayala siko ngari maki iwo dile burbe ma jigol koro Allah iwre ngada fere ndi danjitɗo ma awami iye bebe am wona daytam sabu nyelti nyemma meki wona
weltare maɓɓe e cewte maɓɓe jooɗi ɗum noon bandirawo debbo miɗo lando inde ma yettode ma holno jiiruɗa julde nde ɗo e ñamanaro. ko Salmatu Sisoko yettimi so wona weeli jam tan. Salmatu Sisoko wiɗa julde nde weeli ko jam tan ɗum noon holɗum wasiytoɗa sukaɓeɓe? ɗum sukaɓe so wona yewɗi ɓe rento pour machine ngaji ni siiƴi machine sela par ce que woɓɓe jogina machine ala hakkillaji ne yayade varwade. yo Salmatu haala ma yoɗi feewi. Salmatu wi ko wasito sukaɓe ko yoɓe yaaru yoɓe rento machine ngaji ɗi kadi doggino machine ngaji ɗe ɓe yaara seese saabu yimɓe no heewi. ɗum noon min beltima Salmatu so bandirawo debbo inde ma e yettode ma? Hawa Sisoko nde ɗo julde ko julde teddude ko julde mawde julde laya yimɓe yalti wadde sali bo kollira cewte muɗum cewte mon ɗe yooɗi. ɗum noon Salmatu hoɗum wasitoɗa e julde nde e weltare ma kadi e julde nde? weeli min salmina kala wonɗo. Salmatu haal doole saabu ka suka debbo yoɗɗo ɗum noon a haala doole beela daroɓe wawma hettinde. ɗim sona weeli non tan cukale ko terto masinaji ɓe yahata yaade ko masinaji ɗiɗo andi woɓɓe ɓe doginirta janja doole tan. ok Hawa Sisoko a salminama min beltima kadi nde min mbawi on darnude ɗo ha jaabiɗon men e komin namnoto on ko. ɗum noon bandirawo debbo ɓattoga teddude nde Allah jaati teddini. ɗum noon e sukaɓe rewɓe ene cowti ha yooɗi eɗe ɓe jalti wadde sali bo. ɗum noon bandirawo debbo indema e yettode ma? min ko Tulla Damba. min Tulla ari haalde ɗo on salminama julde nde en juuli ken julmbo waɗa tawnen ko arta ɗen selliɗade beyden ustaki. ko noon tigui Tulla Damba Sisoko min beltima kadi nde min lamdima ha jaabiɗa men. meɗen jiiɗi kadi kala jaabotoɗo haala doole beele heɗotoɓe kadi mbawa yiide nde tawno neɗɗo so yooɗi haala mum koyo nane kaala doole beela min mbawa nande ko kalta ko. ɗum noon bandirawo debbo miɗo lamdima indema yettode ma e ho miɗo yiya ɗo yiiri ara yimɓe ko hoɗum won ɗum? Assalamu aleykum Ñamanar TV naaɓe on salminama on yiyama jul hikka en julmo wuuri Allah tawnen ko arta min innde ko Dado Damba mi inne de ɗon salmina sona hannde meɗen woni weltare fi julde mawne nde ɗum woni o wiiji waaƴa ɗo en fo julde nde yombata hikka kay nde yombata. ok Dado Sisoko Damba a salminama min beltima nde men darnuma ɗo ha mbawɗa men jabade kadi e golle Ñamanar TV nde tawno ko golle labɗe labtuɗe kadi. e Dado Sisoko hoɗum mbawɗa wasiyade kadi sukaɓe Ñamanari e ɗanniɓe Ñamanari e rewɓe Ñamanari nde tawno so wiyama julde tan yimɓe poti wattude hakkil nde tawno yimɓe keewi? min sona ko wamiide sukaɓe Ñamanare ɓe soɓe doginira machine naji ɗi ɓe waɗir sesere because sukaɓe no yaaha e lawol ngol ni a andata honno machine ara dampo cukale janangue kono sa yaari sesere hay machine heɓata hay goto ella. sukaɓe Ñamanare yaaɓe yiroɓe kadi ɓe wakkilano sar nde ɓe wallita sar nde ɓamtare sar nde yaara yesso min ko ɗum mi jogui haala ok Dado Sisoko Damba min beltima kadi nde min nottuma ɗo ha notiɗa men min lamdima kadi jaabiɗa men a jarama e golle ma joɗɗe. ɗum noon ha han Ñamanari TV ene ɗo dardi e suka debbo jonaɗo jontaɗo kadi kono eɗen kumpa inde makko kankone o adda inde makko o hollira kadi golle makko e ko yii e nde ɗo julde. ɗum noon bandirawo debbo miɗo yiɗi andude inde ma e yettode ma? min ko Juula mi innete sona julde nde min yii e muɗum weeli sukaɓe fo no paari yimɓe fo no paari ano yooɗi hay hunde yomban e juulama e jaam Allah tawnen ko arta Allah hebbinen en julde yen ɓeydata en ɓustaki. ok Juula Damba wota yaade Juula Damba. ɗum noon on nat eɗen ɗo e programme julde mawde julde teddude nde ganduɗa ko Allah jaati e hoore mum suuɓi annora makko mawɗo waɗi e nde julde saabu teddinde makko nelaɗo men rasulu sallllahu alayhi wa sallam. bandirawo debbo miɗo lamdi inde ma e yettode ma? min ko Mariatou minnete Mariatou Sow. Mariatou Sow golle ma jooɗi feewi nde min mbawma darnude min namnima inde ma jaabiɗa men. Mariatou Sow ko hoɗum woni ɓeɗo yimɓe saabu julde nde ko julde mawde hoɗum jiiɗa e julde nde kadi weltare ma e ko mbawɗa kadi wasiyade sukaɓe meɗen ha e ɗanniɓe men ha e rewɓe men? julde nde kay salminiɓe kala wonɓe ɗo
mi salminii o kala inde mum e yettode mo kala arɗo ɗo mi salminii ɓe fof julde nde kay weeli machallah nde weeli moƴƴano miɗo salmina kadi wonɓe leyɗe ɓen fof miɗo salmina ɓe salmina o kala inde mum e yettode mum e julde nden kay nde weeli moƴƴano jarama on noon tigi musidɓe tedduɓe on nani ko Mariatou Sow pullo prédio ko haali ko o wi omo wasi o ɗanniɓe ñamanar kawral sukaɓe ñamanar kawral rewɓe ñamanar kawral Mariatou Sow wi mbawen wadde sese machine ngaji ɗi kadi ɗum noon Mariatou golle ma jooɗi peewi a jarama min beltima kadi yo Allah waɗan en jaam Allah tawna en ñagaro ko noon tigi bandirawo debbo a salminama indema a yettode ɗum ko farmatete farmata Damba mi salmina ɗo kala arɗo e jooɗiɓe ɓe jooɗaki fof mi salminiɓe mboɗo kala inde mum e yettode mum ko noon tigui mbiɗa ko Farmata woni inde nde de ok Farmata a salminama min beltima e jabawol maɗa Farmata hoɗum mbawɗa wasiyade sukaɓe ha e doggoɓe machine ngaji ɓe ɓe tawno yimɓe na keewi sona yoɓe ustu machine aji ɗi seeɗa ɗum ɗon tan mi wawi haalde mi salmini ɗanniɓe fof Allah tawni en hikka Allah tawni en farata ko kadi tawi eɗen wuuri eɗen selli eɗen sellira Allah tawni en ko noon tigui Farmata a jarama min beltima e golle maɗa nde min mbawma lamdade ha jaabiɗa men musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ñamanar TV on yi hande ɓeɗo yimɓe no kewiri ɗo sukaɓe no ɗo mawɓe no ɗo rewɓe e worɓe fof no jillodiri machine ngaji ne doga ne ara kono noon sukaɓe rewɓe mbi yoɓe mbat machine ngaji ɗi sese nde tawno sese yarde sese hatta yettoyade ɗum noon a jarama Farmata bandirawo debbo ɓattoga mi wawa andade ma inde ma e yettode ma ɗum noon inde e yettode indan ko hajja yettode nde ko Damba inde nde ko hajja Adja Damba ko ɗum basitoɗa sukaɓe sukaɓe ɓe machallah so wona ɗo hande ko wonɗo ko weltare julde miɗa ñaago Allah tawni kala tawne kadi ko arata sukaɓe fof ɓe welti machallah ka julde nde so wona nde weeli yettude Allah ok inde ma e yettode maɗa nimɗan ko Tullay yettode Damba Damba min beltima nde min darnuma ɗo ha mbawɗa min teddinde kadi e mbawɗa min kadi jabade Ramatoulaye hoɗum mbawɗa wasiyade sukaɓe ɓe dogino e machine ngaji ɓe ha e sukaɓe yilotoɓe ɓe sana doginoɓe waɗa seeɗa seeɗa sukaɓe ne yiilo ɗeɓe fottude e goɗɗo ni e banjo ɗum ɗo wona ko naɓugol ko police on mbasitoɗa kadi ɗanniɓe meɗen ɓe ɗanniɓe fof miɗe salmina ɓe e baban en fof Alaji Tagum ɗo e Mayran Siray e Mouhamadou en fof miɗe salmina ko ɗo haalan haade yo a jarama a beltanama mama ɗum noon ñamanari TV salmini kala ko wawi ɗo joɗade e ko wawi ɗo darade jalti wadde salibo bandirawo debbo indema e yettode ma Assata Sissoko miɗo yiɗi ƴefta dande ma nde dow beele yeɓoɓe ñamanar TV ɓe ɓe mbawma hettinde e mbawa kadi nande ko kalta ko holno jiruɗa julde nde Aissata Sissoko julde nde kay machallah julde nde weeli o kay ko mi wata yiɗe joguiɓe machine aji waɗa joyi ɗo sabne sukaɓe no heewi e saare nde en salminama Aissata Sissoko miɗo yiɗi andude oɗo complet mo ɓorniɗa mi anda ko jesinaire walla ko waski walla ko mbesen Aissata Sissoko oɗo ko jesnaire ko jesinaire ɗum noon musidɓe tedduɓe TV kala kumpaɗo gueɗe ñamanar TV o yaata YouTube walla TikTok sa windi ñamanar TV a ñoƴƴi tan programme ɗiɗi ma jaltu mbawa yiide gueɗe ñamanar TV walla ƴetta noddiroñ amen kanko Ceerno Siral Sissoko e Bobore Sow ɓuraɗo andirede Ousmane e Ousmani Fatou Diabou e Hammadi Kande a humpito gueɗe ñamanari TV musidɓe tedduɓe on calminama on beltanama de Salibo eɗen ɗo gondi e suka debbo eɗen kumpa inde makko yettode makko o wawa en kadi haalande weltare makko e nde ɗo julde indango Kumba Sissoko ñamanami jeeya e julde nde nde weeli nde feewi julde nde weeli feewi Kumba hoɗum jiiruɗa cowte sukaɓe ha e cowte bomi heddiɗi kadi hoɗum wasitoɗa sukalo tosokoy walla ɓen dogino e machine ngaji nde tawno sukaɓe tosokoɓe ne heewi dogino e machine aɓe wamɓide tan yo waɗa sese saabu sukaɓe ne heewi ko julde wona fof ne yalti weltare julde nde e sukaɓe hol du'a mbo okkata en mbo okkata kadi mawɓe men
nde tawno du'aw ko hunde teddude du'aw ko hunde nde Allah yiɗi du'am donadam yalla kon judde balɗe cellan ñamde nafa monde jom ɗumnan tan jarama Kumba men beltima nde men nodduma ha mbawɗa ɗo darade ƴettuɗa salminama ɗanniɓe e jooɗiɓe fof on salminama sa julde nde weeli ken wallitaɓe kadi anniɓe nene Allah nawru yeeso Allah firtu golle ɗe taw ɓuysaki onon fof on salminama TV ñamana ɗon salminama ke min kaƴet ok a jarama min beltima e golle ma nde mbawɗon ƴettude tammo e jabade men ko noon bandirawo debbo mi landoma indema e yettode maɗa jayetteɗe Ami Sisoko Ami Sisoko miɗo yeeɗo sukaɓe no heewi ɗo yimɓe fof ne jiilo ene cowti ko hoɗum woni sababu ɗum ɗo julde nde kayɗo hay machallah yooɗi feewi hani tan julit kay julmo wuuri Allah tawnen karɓe ɓeydara en ɗoyitaki Allah jabinto min beltima e ɗum noon hoɗum wasitoɗa sukaɓe walla ɓen tokino e machine ngaji e auto ji wasitamɓe koye ɓe waddoy tan aduna ko sese ɓe doyi sukaɓen kadi laawo ngoye ɓoɗo doyi ɗum feway rek awa a jarama min beltima kadi nde min lamdima jaabiɗa men bandirawo debbo miɗo lamdima indema e yettode ma julde nde kay hikka no min yirni hino weeli sukaɓe yalti julde nde weeli hino feewi jonko machine aji ɗi ten watta seese sabunade ko sukaɓe ɓe anda laabi tan woni e yaade ɗo e awon salminama ɗanniɓe e jooɗiɓe min Adam Takko Sisoko na ko jam taw wonɗo awon salminama Adama hol wasi e maɗa ko non tigi musidɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe Ñamanar TV ene tawe ɗo balɗe 29 julde mawde ɗo e Ñamanar eɗen jiya sukaɓe worɓe ene cowta sukaɓe rewɓe cemedali foof ene batti gude muɗum comci mum labaɗi comci mum joɗɗi ɗum noon en gari ɗo e groupe Top Boy lamɗon ɓe holno ɓe jiiri julde nde Top Boy mbiɗo lamdoma inde e yettode maɗa
Top Boys kay Top Boys julde nde julirano moƴƴiri Allah tone ñagal kay wede Top Boys ko yata foko Top Boys quoi mi ala do ko miyete hidadu ka so nani hidadu ñamana Top Boys rek are ha groupe Top Boys anda moyte hidadu quoi ɗum noon yiɗaɗo min beltima ne mbawɗa ƴettude julde nde kadi e ɗanniɓe meɗen ɓe e joɗiɓe ɓe e tawno ko jammo tan ɗaɓɓa jammo ɗaɓɓa yo Allah tawnu en ko arta kadi jamme cellal tawno tilɗo kala malaɗo fof salminama gila e cae ha e ñamanarɗo fof salminama anata en fof ɓe salminama ɗum noon groupe Top Boy min beltima nde ƴettuɗon tan moɗon kadi e jabade Ñamanar TV on kolliri kadi golle moɗon e teddugal moɗon e Ñamanar TV Moussali e gariɗo ha e groupe Dada ɓuraɗo andirede Fousseni Sissoko gorko jontaɗo moƴƴo darde ɗum noon Fousseni holko basitoɗa sukaɓe meɗen jogino e machine ngaji ha e otoji nde tawno yimɓe ne keewi ɗum ko hande tan e janggo tan hol du'aw kadi bo gokkata e ko basitoɗa kadi yimɓe ɓe en juulika e juul kewɗe ɗum noon Fousseni Sissoko ɗo kay mbeɗa salmina fo dal yimɓeɓe fo dal ɗo kay Allah tawna en kadi ñagara quoi ƴemɓeɗen bursaki Allah jawa en juldeji ɗi ɗo kay dal ba yimɓeɓe ne heewi dal yimɓeɓe watta hakkille dal ba meɗen fof meɗen nani hen e sukaɓe ɗe dal machine aji ɗi fof ɓe wawi wattude hakkille dal ɗo kay mi weltanama ono fo dal wona Ñamanar TV dal ke on salminama wona ok Fousseni Sissoko ɗo to groupe Don Dada groupe yontaɓe o wi o salmini e yaadi e makko ɓe ha e groupe makko o foof e dow inde makko nde tawno ko kanko tan woni ɗo o saaha kono nde tawno Allah waɗi kawral hakkude mabɓe o weltiniriɓe kadi saabu darde ɗo e Ñamanar TV o ƴetti tan makko min lamdike mbo o jaabima men minen min weltima ko noon tigui musidɓe tedduɓe eɗen ɗo daari e place Don Dada eɗen dardi ɗo e sukaɓe rewɓe yonaɓe yontaɓe en jii cowte mabɓe ɗe Ñamanar TV weltima e faade ɗeɗo cowte ɗum noon bandirawo debbo inde e yettode min ko Adja tem yetteɗan Damba Hadja Damba min beltima nde min lamdima jaabiɗa men minen Ñamanar TV holko wasitoɗa sukaɓe ɓe ha tengti e ɓen jogino e machine ngaji e otoji nde tawno sukaɓe keewi ɗum ko hantan e janggo nden noon ene hani mbaɗen seese hol wasiye maɗa e mana o ɗum noon Hadja o wi o weltima ha han koyen jawtu lamɗoɗen oɗo bandirawo debbo inde makko e yettode makko ɗum noon bandirawo debbo inde e yettode min indan ko Hadja yetteɗan ko Sissoko Hadja Sissoko a jarama a weltanama Ñamanar TV ene femti e maɗa yimɓe ene daari sukaɓe ene keewi holko basitoɗa jogino e machine ngaji e otoji e du'a mbo hokkata saare nde e sukaɓe ɓe en faade nde ɗo julde nde Allah nawren yeeso Allah ayna reena Allah nawren fo yeeso mo kala moɓe Allah okkorgol fof balle cellal mi salminima Anda TV mi weltike Ousmane Fadiabou en bawira makko ɓe alamba mi acci mi salmini mi weltike sabune Ousmane ko wawi wadde ɗo ko ala komi wawi mbo yoɓude fof mi salmini rew makko ɓe amaramande e guulo fof mi alamba mi acci yo Allah nawren yeeso Allah nawra mawrumi Allah accu en ɗan hakkude meɗen Ousmane Fadiabou salminama Allah nama jammana saɗa selli on noon tigui Hadja nde tawno du'aw kadi ene walla ɗanniɓe yo Allah aynu reena Allah okkuɓe kayitaji kala mbo ala yo Allah okkor ɗum yo Allah aynidede kala mbo ala kayti yo Allah okkor ɗum fayra yimɓe hewɓe ne jooɗi ne yiiɗi artude ɗon keɓude kayti kala mbo ala kayti yo Allah okkor ɗum kayti heɓuɗo kadi yo Allah ɓeydan ɗum yi ɗanniɓe fof mi salminima goto goto ala mi acca Dura en Manda en Mandu en oɗo fof mi salminiɓe kotiɗaɓe an woni woɓɓe wona kotiɗaɓe fof mi salmini alaɓe mi acci ok ɗum noon a jarama Seydi Sissoko Damba golle ma jooɗi peewi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe no mbimini tan jeehe to YouTube min ɗo Ñamanar TV ñoƴƴon to ñoƴƴi tan ma gueɗe ɗe fof jaltu mbawan humpitade kadi gueɗe Ñamanar TV ɗum musidɓe tedduɓe yo Allah tawno en ñagaro kettuki malaki jaam ko noon tigui musidɓe tedduɓe eɗen ɗo e julde mawde julde teddude en gari ɗo e groupe sukaɓe yontaɓe e moƴƴuɓe darde joni eɗen jiiɗi andude inde mabɓe yettode e inde kadi gueto mabɓe o eyyi gueto o ko Sumol Bobo Labaɗo eyyi ɗon sare nde fof ne andi ɗon ɗon kay ko ɗon tan Sumol Bobo Labaɗo kalto yaaɗa e sare nde kay fof ne andi ɗon sukalel
e mawgel fof on salminama sumol Bobo Labaɗo min beltima kadi e jaabol moɗon e Ñamanar TV e ƴettude kadi tan moɗon e wawde kadi jabade komin lamdoto on ko sumol Bobo Labaɗo mi yiiɗo sukaɓe rewɓe ene cewti sukaɓe worɓe e cukalon tosokon jeeme daali ene jiilo joni ko holko mbawɗon wasiyade kadi ɓen sukaɓe meɗen ɗo kay min ɓeyde wakkilade rendoɗen tan dal eyyi rentare tan ko watten ton ɓeyden wakkilade kadi ɓeyda wakkilade hama hande eyyi noon tigui o wi wiye en ɓeydi rentade kadi bakkiloɗen mbawen kadi nanggodirɗen jurmodiren kadi gonen gotum goto foof yiiɗa goɗɗo nde tawno ko enen ndendi enen foof ko saare ɗo jeeyaɗen mbawen nanggodirde ha tiiɗa ɗum kadi wawaɗen wallude par ce que hande ko enen woni sukaɓe kadi ko enen wonoyta mawɓe ɗum noon haala makko yooɗi feewi min beltima kadi nde tawno groupe moɗon o ko groupe nantiraɗo needi e ɗum noon yo Allah nawru groupe o yeeso Allah waɗan en jaam e sutura min jiiri on ɓorni ɗo ceenuji labbaɗi ɗi ganduɗa kala jiiɗo ɗi weltoto e ɗin ceenuji kadi ɗo tan holliri groupe moɗon o ko groupe labaɗo ɗum noon yo Allah junnu gurdam Allah tawna e ñagaro min beltima kadi assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu mi salmini groupe amen o fof groupe o ko groupe yalta yeeɓe oɗo place Boubou Dassé ɗo ko ɗo min arta min jooɗo min kampa soko Allah ko min jooɗoto ɗo ko fof so min ari o sooda warga e sukkara walla so ala warga e sukkara min sooda warga e sukkara min jooɗo min kampa min yewta min waɗa cayin amen min waɗa fija jala eyyi Fadiari kadi noon hine nan ɗo Babel Kadja hine nan ɗo e Babel Moussou e kañuma e Doddu ɗum woni apparenté Boubou Dassé o e kañuma e Ceerno Nata ɓe fof ko ɗo ɓe janggata min aray min howrta ɗo e kañuma e Ponco kadi yaaɗo kadi o kadi ko ɗo o wetayno ɗo o ñallayno eyyi wona Ñamanar TV onon affaire joguiɓe TV ɓe mi salmini on mi lando jammoɗon jokke golle eyyi min kay haalamu ko ha ɗo tan haɗno ko noon tigui musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ñamanar TV on nani oɗo musidɗo ko haali e faade kawral mabɓe kamɓe gueto mabɓe o nde tawno kala nde yiiɗa hunde juuti andu ko kawral eyyi ɗum noon ɗon tan holliri mbawoɓe yebde kadi Ñamanar TV so on nani ko oɗo haali ko mbawon ñembude saabu hono kawral ala sa yi hande o wawi reftade ɗum ɗo foof ko kawral mabɓe ngal addi ɗum eyyi ɗum noon musidɓe tedduɓe yo Allah waɗan en jaam waɗan en sutura eɗen ɗo gondi ha hande kettuki malaki jam alhamdulillahi rabbil alamin wiyeten Allah tawni en hikka yo Allah tawni en ɓeyuri kadi eɗen ñaagui tan Allah jooma yurmede o yo Allah jippin yurmede makko e meɗen eyyi sukaɓe kadi wiite borom machine aji en ɓe wattu sesere par ce que sarde hande no heewi yimɓe kadi ko julde wonɗen miɗo ñaagui Allah jomirawo joom yurmede o yo Allah tawni en mbo wuuri ko haalama juuta no feewi on salminama on juurama ñagama ko awdi tawde ok Ablaye Sissoko a salminama en nani Abdoulaye kadi ko haali ko en beltima kadi e yewtere makko yewtere nde waɗi fayida eɗen mbiya tan amini faade ko ɓe dugi ɗo ko yo Allah jabbin Allah waɗana en sutura waɗi en sukaɓe kadi waɗa en mawɓe ɗum noon ha han sago ang koya mo sutunde ora din miminde ami e julde nde ɗum ko aduna Allah o foof kala biyaɗo julɗo i welti faade nde ɗo julde ɗum noon eɗe tawe ɗo e groupe fulɓe Ñamanar eɗen ɗo joddi e mabɓe eɗen namnoɓe inde e yettode ɗum noon bandirawo debbo nde lamdoma indema e yettode maɗa. Min ko Sadio Sow mbiyetemi Ñamanar jiyami.
ko minen mbatta programme mbiteɗo cosaan fulɓe ñamanawa kono programme o ko fulɓe sifa leƴƴi ɗiɗi mbatta mbo fulɓe roroɓe fulɓe fuuta ɗum noon ala ko wonta ɗum sina pour kawrat tan programme o ko watta ko balɗe tati julde so Allah jaaɓi ɗum kawrata ko aset ɗo garoɗo programme ko fuɗɗata ko wattuji tati ha weeta ila wattuji tati ha jemma ɗon ko programme kulle cosaan tan fulɓe fuuta kollira cosaan mumen fulɓe roroɓe kollira cosaan mumen cosaan noon fulɓe roroɓe ko tamaji tan e bawɗi ñañiji ko ɗum tan on ñam fiyata so Allah jaaɓi kala kumpal on ñan cosaan roroɓe walla cosaan fulɓe fuuta yo ar on ñan yiyat ton ko meeɗa yiide miɗo wawi noon wiide walla holle ton kala ko anda kala noon joom ko humpa e pulago on ñan yo ar humpite ɗum so Allah jaaɓi onon fof on calminama kala daaro Ñamanar TV te mbiɗen ñaagui saabu Allah musidɓe ɓe on ñanne ɓe dar Ñamanar TV kala mbo arani ya programme o heɓani arde walla koye woɗɗi heɓanno ardi ɗi wawi tan darde so vidéo ji ɗi daltama dara YouTube e on ñan kala no programme waɗe nde Ñamanar so yi YouTube foof a humpitto wanannoma koɗo nden programme ɗo ni gonɗa so Allah jaaɓi calminama bandiraɓe ko noon tigui musidɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe Ñamanar TV on nani oɗo bandirawo men debbo Sadio Sow ko haali ko faade cosaan maɓɓe mboɓe miji wadde balɗe tati julde inchallahu o wi on ñan yombata on ñan ko tamaji e ñañeji kala cosaan fulɓe roroɓe sa yiiɗi humpitade sa ari on ñan ma a yii walla sa heɓani arde sa yeehi to YouTube ɗo sa ɓoƴƴi tan Ñamanar TV ma a humpito gueɗe ɗe fulɓe fuuta kadi kollira cosaan maɓɓe ɗum noon Sadio Sow wi haɗani ɗon o wi ko teddugal ko takki Ñamanar e ko taari ɗum ko teddugal kadi Ñamanar naɓe foof Sadio Sow wi goto foof noddama teddinirama kadi ngal ɗo teddugal mawgal e programme mo ɓe miiji wadde o cukalel e mawɗo debbo e gorko ala foof gaccaɗo eyyi ɗum noon o wi o weltanima kadi Ñamanar TV e faade golle maɓɓe ɗe inchallahu ma ɓe gar kamɓene on ñam ɓe kollira hen golle maɓɓe kadi ɓe mbawa weltinde kadi ɓen mbaɗoɓe cosaan ɗum noon Sadio Sow men beltima kadi e ƴettude time maɗa e jabagol kadi Ñamanar TV haɗani ɗon Sadio Sow ko ɗum basitoɗa kadi sukaɓeɓe nde taw ok ko noon kay mi nani kay Ñamanar naɓe fof gandi hen ko julde sukaɓe yomoɓe fof ɓe cowti ɓorni comci mumen pour kollirgol nde ɗo weltare hitande kala ko laal goto nde arta so en mbiye juuli kay julmo wuuri yo Allah tawnen ko arata juldeje kewɗe tane ɓeyde gustaki sina ustane ɗe bakatuji ko mbiyami tan sukaɓe Ñamanar joguiɓe machine aji walla autoji walla weloji sabu na wattu jemma ɗo ni saɗa dogna machine ma sukaɓe fof punti goto kala welti sukaɓe fof pija so saɗa dogna auto maɗa walla machine aɗa foti wadde sesel because a hawre cukayel ni wona cukayel to so kelni ta e funti yillo a tinta wano kofji ɗi non tintano kawrodir toon tan mbaɗo accident so ɗum no yo Allah dandude ɗum e nder Ñamanar kala saare ɗo julde woni o wattu ko mbiyami tan jowa e machine aji e jomaɓe autoji ɓe mbar sesel tan ɓe mbaɗana yimɓe battana yimɓe ɓe hakkille ɗo balɗe ha ɗe keɓa yawtude ɗo ha balɗe tati ha balɗe nayyi ta julde nde yawti awa ko ɗum mbawmi wiide bandiraɓe Ñamanar foof on jarama noon Ñamanar ko waɗɗo beltanama ko mbatta ko Allah yokkon jaɓa ko noon tigui musidɓe tedduɓe on nani ko Sadio Sow haali ko min beltanima Sadio Sow e groupe makko kamɓe sukaɓe rewɓe dariɓe ɗo ha e sukaɓe worɓe maɓɓe ɓe paala waddude o programme ɗo e nder Ñamanar min beltanima on kadi e ƴettude time moɗon kadi e heɗade kadi Ñamanar TV kadi e wawde kadi hollirde kadi golle moɗon e baadi yuɓɓudi ɗum noon en mbawa kadi lamdade kamɓe sukaɓe worɓe ɓe nde tawno ko renduɓe peccata ɗum noon miɗen jiiɗi andude hombo e moɗon wawata haalde ɗo ɗo meɗen debbo Sadio Sow ko haali ɗo ko ha han haɗani ɗon eɗen gara e oɗo suka gorko namnoɗen mo inde e yettode kadi assalamu aleykum Ñamanar TV salmini on mi juurima min ko Ibrahima Sow to Ñamanar eyyi minen noon mbatta programme cosaan to Ñamanar ɗo min calmini kala pullo ɗo tawete min calmini min juurima min noddi kala pullo e Ñamanar ɗo min noddi ko takki e ko taari kala keɓorɗo arde programme o min noddi min calmini min juurimama minen sukaɓe worɓe miɗen mbaɗa cosaan fulɓe kala ko pullo andira ko ɗum min mbatta min calmini min juurimama minen sukaɓe worɓe ɓe miɗen mbaɗa cosaan min noddi mawɓe min noddi sukaɓe min noddi kala ko tawete nder Ñamanar ci e takkiɗe e taariɗe min mbawa wiide kala men naɓi letere amen ewnago amen wawi yettade min noddi e yidde fof yo ar hawre programme o min calmini min juurimama eyyi ko noon tigui TV so on jeehi to YouTube walla TikTok so on bindi Ñamanar TV so on ɓoƴƴi dow tan ma yaltu mbawon kadi yide programme Ñamanar TV kumpitoɗon ji on gueɗe Ñamanar TV mbawon kadi famde kadi darde mabɓe nde
e fandare mabbe nde faade moƴƴere e nder ñamanar kadi e ko moƴƴanta kadi leydi Gambia e kantora ɗum iwa ɗon kadi taroyo yaha e caggal leydi nde tawno hunde fof fuɗɗorto ko seeɗa seeɗa. On calminama, on jettama, min beltima kadi e jabawuji moɗon. Jangan